Assalamu alaikum derɗiraɓe, hande bo en wari waɗugo présentation de Safir Zenith, amma hande présentation mi wannata en présentation complet de Safir Zenith. Ngam majum présentation man hosan en wakkati kala goto mo larata vidéo ɗo fu hani a heɓa wakkati ma boɗɗum a lara nga diga aran ha rakare. Ngam majum en fuɗɗan présentation man après le générique. Présentation de Safir Zenith en fuɗɗan ngam majum bako en fuɗɗa an laro vidéo ɗo ta woytu to a abonné ha chaîne ma, activa cloche de notification ngam heɓa a bénéficier toujours vidéo ji am to yettima to mi lance vidéo pour heɓa a receva ɗum à temps réel et a wona toujours informé de ko larini hala crypto-monnaie, investissement en ligne et hala trading. En andi ɗum sujet ji kon waddata ɗo chaîne am toujours investissement en ligne, trading de hala crypto-monnaie. Ngam majum hande en waɗan présentation complète de Safir Zenith, en laran noy Safir Zenith, non Safir Zenith et moy on crée Safir Zenith, noy on futur Safir Zenith, noy on tammi wotinego be Safir Zenith. Ngam majum derɗiraɓe joɗe on lara vidéo man ha rakare. Bismillah, en dilla ha dow présentation men en lance. Bienvenue à Safir. Safir ɗum société je ɗo regroupa communauté men ha utilisation et promotion d'une blockchain blockchain man inde maga Safir Zenith. Kanga nga produit propre blockchain maga wietenga Safir Zenith. Zenith man ɗum entreprise maga ngaɗo siège ha Dubai International Center nga woni. Inde maga Safir Zenith. Maulari be créé propre blockchain mabɓe ɗum dernière technologie ha monde nga ɗo waɗa transaction plus de 50 000 transactions par seconde et frais ma nga wala bo frais ko petel en andi bitcoin be ethereum transaction ji man ɗo très faible et très coûteux. Mana bitcoin a foti a yerba bitcoin hosama hake fere ba 30 minutes bako ha yotta e amma Safir Zenith to a waɗi transaction maga ha dow blockchain maga ɗon instantané en andi bo nga wala bo ko frais ko dala gotel, dala ma no a yerbi a recevata ha portefeuille ma. En andi ethereum to a yerbi ma jotto wala ko ɓuri nawugo ma frais bana transaction ethereum frais maɓɓe nawi transaction ma bo ɗo très lent, amma transaction Safir Zenith ɗon très rapide et moins coûteux. Nga ɗo waɗa 50 000 transactions nga validata par seconde. Ngam majum ɓe blockchain Safir e wala blockchain yottinga ha jamanu men jotta e nga ɗo financé bo par banque OCS Dubai. Banque OCS Dubai ɗum banque en andi OCS ɗo basé ha Dubai, ɓe ɗo finança projet ji mawɗi ha ko larani projet ji blockchain. Kamɓe financi projet Safir Zenith ngam larugo et avenir Safir Zenith no nga hosiri ampleur et larugo système technologie maɓɓe vraiment très avancé de dernière génération. Donc voilà système blockchain yottinga ha jamanuru men hande kanjum waɗi banque OCS hosi décision e vallugo nga. E bayen laari ɓeɗo ɗo nda mo on laari ha photo aranno kanko woni DG e Zenith e be équipe mako ɗum grand ingénieur en ha dow ko larini monde digital, ha ko larini monde blockchain. Himɓe on andaɓe ɓurduɓe ha nder ande technologie ji blockchain. Kamɓe on woni ha ɗo on laari ɓe présente mon kamɓe man on équipe Safir Zenith man ɗum 60 personnes les plus meilleurs ha duniyaru e ha ko larini hala système blockchain. Yowa ba en laari ɓeɗo on mawɓeji man ha technologie man. Mi tammi on andi CG directeur Binance, kanko o wi men yo monde blockchain tammi lattugo ɓuran monde internet, donc wonan révolutionnaire ha e futur avenir ngam wala ko tammi
hutinirego ɓura blockchain ha duniya man. ɓe andi bana internet yake jamanu nga fuɗɗiri be no nga woni hande, bannin monde blockchain no tammi warugo. Donc blockchain tammi lattugo ha nder ko andi kala kuuɗe ko goɗɗo huwata ha duniya pat blockchain waran répondre ha besoin ji man. Donc technologie blockchain ɓe wimon tammi lattugo, tammi salitiggo internet. en andi ko internet ko fuɗɗa himɓeji intéressé no hande. en andi wala kugal on ngal a huwata a huwiraygal be internet, majorité kuuɗe pat be internet huwrete. bannin bo monde blockchain bo nga tammi ɓurtugo ɓe wimon nga ɓurtan. donc avenir maga nga tammi ɓurtugo bana no en larirta internet jotta. donc banni on monde blockchain tammi wonugo. to blockchain Safir Zenith pa on laari blockchain Safir Zenith ɗum blockchain wa on très rapide. ɓe wimon nga ɗo valida 50 000 transactions par seconde par rapport à Ethereum be ko larini cryptomonnaie ji goɗɗi. bo en andi bana en andi blockchain Safir kanga nga wari nga wayliti kala ko andi pat. en andi réseau Ethereum ɗon, réseau Tron ɗon, be réseau Binance Smart Chain. to Safir Zenith nga wari nga hoytini kala ko ɗume ha dow réseau ji blockchain. ba Safir Zenith a wala haje yahugo sei a yaha a swapa token ji goɗɗi to a yiɗi, bana par exemple en larata par ha portefeuille ji goɗɗi sei a swapa token ji be Binance be BNB Smart Chain, soit bo be Ethereum. en andi kanjum man ɗo ɗum difficulté ji ɗuɗɗi Safir Zenith waɗi ɗum a ɗon libre. donc a sanjan cryptomonnaie ji ma no a mari haje ha nder Safir. Safir ɓe créé application maɓɓe, application mobile. kala goto fu wawan télécharge application mobile Safir Zenith. to a tappi Zenith ni a laran portefeuille Zenith, application Zenith waran ha téléphone ma directement. en laari ɗo bo app Zenith coin. app wanga ɗo kanga minintama Zenith coin ji ma. nga ɗo mininama bo Zenith ji ma pendant 20 ans. to a sodi machine mani ɗo mininama pendant 20 ans. donc a minan ɗum ha téléphone ma so ha ordinateur ma. to a créé compte mani a minan Zenith coin ji ma ha nder téléphone ma. on laari ɗo bo app physique a foti a soda app physique man ɗon kanga fu to a sodi te yerbinama ha adresse ma je a woni a siga ɗum ha suudu ma a connecta ɗum be téléphone ma so a be ordinateur ma ɗo mina. to waɗi bo a sodan fraction ji man a communique ɗum be téléphone ma tan nga ɗo minnama Zenith coin ji ma pendant 20 ans. donc kanjum wonete app majum. échangeur Safir Zenith kanga bo nga ɗon échangeur décentralisé premier échangeur décentralisé nga lattana nder top 10 ji cryptomonnaie. en andi Safir Zenith d'ici 3 ans. Safir Zenith lattan parmi les top 10 cryptomonnaie ji. bana en laari ha nder échangeur ji en andi Zenith coin ɗon listé ha Uniswap bientôt ha PancakeSwap. nga ɗon bo to a ɗo mari app ma Safir Zenith a recevan 100% ha chaque transaction je waɗi ha communauté ha transaction ji Safir Zenith. donc jotta on yake sodugo app ji bo app ji man ɗo mari limite. donc app ji man ɗo ɗi ɗuɗai d'ici quelque temps. en andi app ji man ɗo ɗi timman. kala mo soda app mum fu to hakkilay dow ɗo seɗɗa tammay heɓugo soda app man ngam app ji man ɗi timman. app ji man ɗi ɗo mari lissafi ha lissafi ji man bo ɓe sippidi majorité kam pat. donc app ji man ɗo en andi app ji man lutti seɗɗa. to app ji man timmi bo goɗɗo fotay heɓa app man. to a heɓa app man bo a fotay a soda Safir Zenith jotta a fotay a mara Safir Zenith. kala marɓe Safir Zenith fu tammi lattugo bana actionnaire ha société Safir Zenith. donc a tammi lattugo actionnaire kala transaction je waɗi ha kala transaction ji je waɗi ha Safir Zenith pat goɗɗo mari 100% de pourcentage. bana en vino en andi bo kala mo ɗo mari app mum fu ɗo mina Safir Zenith ji mum fu transaction ji mum ɗon gratuit. nda haɗo ba en laari haɗo ɗum back office Safir Zenith. donc ɗo ɗum back office mon.
donc to on inscrit via Safir Zenith on waɗi paiement mon nda ɗo ha on laari ɗo ha to non pièce ji mon ɗo mina, donc pièce ji mon man on foti on sanjita ɗi to on yiɗi à l'instant ha hunde ɗo Metamax on sanjitan ɗi on sippita ɗi on hosa ko on yiɗi fu on sanjitana on yara Uniswap on sanjita ɗum en Ethereum on hosa, amma mi conseillata goɗɗo sanjitigo pièce ji mum ngam en andi maximum 3 ans en andi ma jotta lutti maximum man ni ɗum engnan, nder engnan ɗo en andi pièce ji men hosan valeur to Allah muyi ɗi vaitan wane, donc nafatama goɗɗo sippugo. To ba en laari F ji man ɗon en yiya un F ɗo mari 1499 €, donc to goɗɗo sodi un F ɗo mari 50 Zenith coin chaque jour ɗo mininama, donc 50 Zenith coin par jour, donc par mois ɗo mari 25 € par semaine aɗo mari 25 €, par mois aɗo mari 760 € to a sodi app wa ngota wonga 1499 €, donc aɗo mari bannin ngam en andi Zenith coin ɗo sanja jotta 0,5 €, donc to a waɗi lissafi man par jour aɗo mari 25 €, donc par mois bo aɗo mari 750 € derɗiraɓe, c'est pas petit ɗo kama nga hosay valeur. Imagine to nga hosi valeur nga yahi disons nga dilli ko ha $1, to nga dilli ha $1 ɗo mari 33 000, et to nga yahi ha $2 on ɗo mari 66 000 par mois, e bo to nga yahi ha $3 bo on ɗo mari 99 000 $ derɗiraɓe, to en sanji ɗum be franc CFA na ɗum seede waño. E ba en laari goɗɗo sodan app ji man no mari haaje, to goɗɗo yiɗi sodan fraction ji app man, to goɗɗo yiɗi sodan app man complet, to goɗɗo yiɗi sodan app ɗiɗi, donc kam ha moyen kala ko moye fu to a waɗi lissafi a laran dedei nombre ji e Zenith coin minintama par jour. En laari app gotel ɗo minina men 50, deux app ɗo minina men 100 et ainsi de suite, donc 4 app ɗon à $5 000 kamɓe bo on laari, donc ainsi de suite. To ngam majum to en lortinda projet Safir Zenith en andi ɓe créé nga en 2018 e nga ɓe waɗi ɓe créé app ji man ɗo en 2020, e en laari app ji man nasti ha lumo e 2021 ɓe waɗi app ji man ha marché, himɓe ɗo soda app ji man. En andi bo app ji man ɓaddi timmugo en ɗon déjà en 2022 bana wakkatire nde miɗo wanna mon vidéo ɗo, en andi bo ɓe listinga ha PancakeSwap. En laari bo carte débit, carte Zenith coin je permettata men en hosa ceede men ha banque ji en mari haaje pat ha lesdi duniya ɗo ha woni pat a foti a récupéra Zenith coin ji ma ha carte ma man, e ngam majum to ba on laari nda ɗum carte Zenith coin, donc kala goto fu foti mara carte Zenith coin, kala mo mari compte ha Zenith coin pat maran carte mum dépensa seede mum ha yiɗi pat ɓe carte man ha banque je goɗɗo mari haaje fu. To derɗiraɓe direction bureau Safir Zenith ha Burj Khalifa yalla, to ba on laari ha ɗo nder bureau Safir Zenith, nder bureau Safir Zenith ha Dubai, World Trade Center Dubai, on laari nder bureau mayon banni bureau Safir Zenith. Kala mo woni Dubai fu foti ha World Trade Center Dubai aya visita bureau Safir Zenith, laari bureau wa yottinga haaje, bureau wa manga Safir Zenith, ha ɗon bureau maɓɓe e ha ɗon kala ko andi pat huwete technologie dernière génération. To derɗiraɓe en laare conférence DG Safir Zenith be famille royal Dubai Hassan Al Maktoum, ami accama non laara vidéo man. We're a blockchain company. We're focused on different things to make blockchain easy and accessible for everybody. So one big part is a decentralized action. The other part, we want to enter into tokenization. So we want to tokenize real assets, and this is our goal. Well, we have developed a so-called Zenith Hub. It's a device that brings every kind of blockchain technology in a very, very secure environment and easy to use for everyone. طبعا ضامن الله نهاية اليوم
وشراكتنا مع الشيخ سعيد بن حشر المكتوم هي اللي تعكس توجهات الحكومة وبنفس الوقت توجهات الشركة في ضمان خلينا نقول ان التشريعات اللي قاعدين نشتغل عليها مع الجهات الحكوميه منها DIFC منها دبي فيوتشر فاونديشن وكل الجهات الثانيه ان نشتغل تحت منظومتهم وما نطلع عنها. To degabe présentation men ali irakare boundary présentation Safir Zenith vraiment c'est une opportunité à ne pas rater ngam mido invita kala goto mon mo e bay inscrire à Safir Zenith fu mido accinamon lien Safir Zenith ha der description am on tawan lien man e to kala wodi mo mari difficulté bo mi accan e lien mido mari groupe je mido forma himbe de WhatsApp numero groupe WhatsApp Hakim Crypto on tawan lien man toujours mi watan ha der description et lien groupe Telegram am bo mi watina non toujours lien ji man ha der description ngam majum jadirabe kala goto mo do mari difficulté ha inscription ko ha sodugo e jumum on wawa non contacta mi en direct mi accan numéro WhatsApp am toujours ha der description man jadirabe to dum der di ko mon Abdoulaye Kim wi'ata mon wassalamu alaikum.